كوكوريكو انترناشونال و من شلمتيمو من جوريم بسم الله مورانس وانا من جد برلادين حيث كون غودي سيادان هذا ما يدن درتين دي دو يوتر بندرا بتدو سيلاب بسم الله مور جيدو ان واي ودي دي ميكروم ولا ويند ستاي وون غيدي حالدين امين بي اونم بسم الله مون اونم فوف اغوتو من جيتال هارون محمد جالو ايرتشاس يا رام جارام مي سالميني دي نار باندرا بي هتو بي راديو كوبريكو انترناسيونال no kaldudani henne haali do henne dartul jirmini ngon do wonno ko fuuta hanki dartuda do henne no yimbe ngurto noni sur plan kam no ka boyda tawama hanki tawama hande ko weltarta no fiwi de kadi ko wuri yirminaade en fof no kaldudani henden do wonno yimbe be fof ko jam e jamadum tan ngolon hakkude mumen kadi njurum ene wodi korsa ene wodi e wodon saha hayso min tawtaraga hen ko wayso min tawtaraga en gandi kam den no mawbe ngurdu noni henne ko ngurnam dam ganduda ene somno njurum e korsa e fof ko ma ko kam ko am ko ko kama dum wonno den bi ngurti ngurnam dam ganduda henne heewi njurum e korsa hakkuno mabbe no kaldani den dalle be no kaldani jumu so tawi ina danno sa yi wuro fof ma tin kari ko dan todo yimbe duso joomum so koy maye so koy so koy lana so koy kala way wonde joomum duse ha jola do jero do yim fu mi dum yo Allah wajjanje cerno yaa on sa su joomu yihi o don sa cerno yaa ya so Allah idan be satti joomum artu golle bande sabu non so tawi yeccitima ko dusi dum ko to ummi to henne cerno yaa ya ma tinno e hore mudum dan birani joni jomo finat tan yaha danno e ko nan nene ko nan den cerno ya cagal dum haali kadi galliji di do kulirno ni tan yaya den de jomo woni suko de e din dumunnaaji beddaaji de jomo rewanno di yenne sa jiw e on sa beddaaji faadaano e mudum kadi galliji no kulirno ni cerno yaya jiya jidube e yimoy baba taw ko dido tato ngona e galle cerno yaya on sa tawa jume ko hen kodi kanyumen besum wuji men fof kono ko jam tan woni don cerno yaya kadi galde o sa wen so jewam faadani e jumu men cerno yaya jumu men gondi jam e cerdal kono e on sa wadde ba wiide galle ni faadamo galle ni hesto ina paari berde ina janyo jono ne o sa hawo si galle ni jaji berde ne paadi e on sa cerno yaya yimbe be goddo biwi no fuyo no fuyo no fuyo kadi cerno dalle de so tawi ne kadi usi won kadi biidi cerno yaya won kadi usi ko hewi ko hewi ko hewi inga di ceri bu kadi njurum e korsa cerno yaya biwi e no kuji men hollo dum artiste no miruda ni do ko namdal baado ko anuni mawdo hanandi hankadi namdal ngarruti to ko ma do kono non cerno yaya ko gede jurmi ni de ganduda hen cerno yaya gele tumbudi e meden e fof jum en ngara nokku lokoy galle goto jum en gottoto fotte guluji chapan tet noga so nande jum en nyamu an ari ngatuda ko mettuni min ngadumi ko safni wala ulto ngati dum do kono non fof rindine goto fof yaha taw ina nyami ina hari ina welti ay so tawi so tawi ko mettuni ma di san jigi da galle ma sa nyami to no way ma sa dagmi da kono non so addama e rendu addama e tumburu ma nyami di do nyama di to goto fof mi da ga henne goto fof taw yimbe fof en woni goto cerno yaya dum fof non joni ko nati cerno yaya dalle di min jeya hen jumani gadi di no biru dani hen jaaru arti fof yida tan ko wadde e fayandir mudum bangi bele ko dum don biire to jurum kono non cerno ya ko ngol arti ton ko gede jurminiide no feeno feeno fe cerno ya erando meden sipu fuuta meden kadi kono tan mi salmini be jurima cerno yaya on jaagama yafo non tawi wadi tatande ko weltartani e tobbere kadi ko kono na jaaramo cerno ya mi salmini bandirabe Haruna Mama Diallo jaaramo fe dum non do ken kongol Haruna Diallo didabo bismillah ma cerno Haruna salmini on goto fof indi mun yettori mun salmini bandiraabe hedibe cerno yaya adi yewtere wonde fayide dum woni ko fuuta hanki e fuuta hande a siftinori en do fuuta meden bennodo gidi mbadar cioro ciorno mbada gaydum bi en dum don fof hanki wonno me hande nyalaw hande natti dum don tan bela mo tan jogi mi gilbam da halde ko bela mo tan
a jaaram no feewi yo allah junnu balɗe moƴƴina batteɗe a jaarama A salminima jarama, a jarama ceerno Harouna Diallo. Ko kalɗa ɗo ko kadi ko hunde welde, suudu suuɗori en aroyo welbido la en langa buri en anani bala hawni en ɗum ɗo foof. Ɗum noon min ɗo ko konngol ngol kadi musidɗo meɗen ɓinguel silɓe, bisimilla ma. Tigi golle maɗa jooɗi peewi no kemwid ni gorko mo dabi woɗeji, walla ni mi wiya gorko mo juuɗe jaadi sara babaɓe, juuɗe woni rewo, juuɗe woni wargo, yo pagato maga sora ngesa ka bayal jammi ka kayni ɗum toɓɓere nde yeyri toɓɓirɗe ɗamum nde tawno kaldata ko gandal kadi kaldata ko tawede. Sikki ala kala kenɗotoɗo haalirde nde heeɓi hannde e welamo dañi ko siftori, hay sinno ko seeɗa ko awruno hen tawnoɓe ɗum ɓe kam maaro nangoya sababu nde miijade ko ɓenni. No kewi wiide ni mi siftori kadi e dinguire hanki satuna da nange mbuɗo muranno jiya cente cente boɓe curgaji daguirno dinguiral hanana bawɗi ne kinnira biraji hulel e pijirloji goɗɗi casoji ha e nder pecce jammaji tawaɗantaɓe moɓe doyli nde tawno koɓe dinguiral koye nestumi wonno. Wona ɗum ko kadi a haali yewede, a haali duuso, duuso noon welani saabu addata ko ceeragu, ceeragu kadi jibinta ko yewede. Noon ko kalata e ɗangal ko walla ni e yewen ko hagilam addi jimmol o mo ganduɗa ko Ibrahima Moukhtar Sarr ɗo wiyatanno yewede ko jimmol giɗo sangane bawdiral yonti diƴƴi ɗe ɓeti maaje ɗe memlini ɓe peje mawɗe oole kayitoje sagata foof miijima jolal waalo ko nden mbayno giɗo yonti sukadebbo toƴƴidade giɗo mbeɗene wayno ma mo gifitaɗam ar dokkodiren juuɗe yo allah wat janje jiidal. Yewedam ko jimol gummigol e ɓernde debbo muñjo mo haaɓani cabbiɗo e guile duumiɗi koɗɗamawo mo gasara hasataraki heppantake jowitiɗo e aadi bile aadi jagguɗo e hajuji aduna e liggueji dañal beele gurdam moƴƴam. Ɗangraɗo yewama ɗannide lumbiɗe koyguel buye gaari rugema ene seeka ndiyam ina soga banaji ɓe peɗɗe carodira miijo e guille yewede ina gabba yasaman towɗo mo gasara ta yewedam wonte jimol guille sukaɓe roɓe sara poppokolam ina coyno ko dilde debbo guiɓe ɗumumen ɗamawo e guille ina pipi fittodira e nder maayo guille maayo mbayni ko ko wona ɗum ko sikki ala tawde woni ko ɗangal kalten, tawde woni ko mbaynigu, tawde woni ko yewede mo en kelɗo naalanke men ɗo hokka men hay sinno ko daade wootere e ɗanni e ɗangal ɗum noon bisimilla hay sinno kan ko hojom bon. Bainido, we got a needle, a mountain of a Latin. Yumala, Baba, Dani, mountain of a Latin. Nenela baba ya take e motino kona laden tigi gole made jodi pewi odo ko gorko mo gande jomandu ganga bugalari gande hamme hali gande puli gawa kam bitti bari jomboje ko don gari wulla e dongo wiite Umar Doro Mayram mojjo dum non bandirabe seylabe e yibe ben terondire e kongidi dum non min basi hen jundade kongol artiron gorko mo tabe yode. Ɗum noon min beltima, min beltima musidɗo meɗen ɓinguel silɓe kadi addi ɗo haala jurminika ko noon tigui rigui no kaaliɗa ɗeɗo tufɗe, no kaaliɗa ɗiɗo jimɗe, ɗiɗo duusoji, e ɗumne kadi waɗi fayida no fewi. Min mbiya kadi bisimilla ma an ceerno Ibrahima Talla gonɗo to e Côte d'Ivoire jaaɗo Hounare tanum ceerno Ousmane. Ceerno Ibrahima Talla so micro ma uddaki. Assalamu alaikum ceerno Yaya. Wa salam wa rahmatullahi taala. Mi salmini, mi juurima kadi mi ñaagima duwaw. Wallahi min calmiti, min juurima, min ñaagima duwaw. Kadi rama addi yewtere wande fayde kadi haala ga foof ene yuɓɓe ene fewi ene fewi.
kay ko wonno nden ko nden tan ɗum wonno hande kam ɗum ala eyi min kam vraiment mi ala hen haala no fewi kadi musidɗo jalto joni o vraiment o haali kadi haala bakka fayida haala ka yurmi ka fewi mi mon tan ko yo Allah yo Allah moƴƴere yo Allah yo moƴƴere yo Allah yo moƴƴere hada assalamu alaykum on jarama yo Allah kan walde jaam a jarama ceerno Ibrahima Tall min ñaguima duwaɓe min beltima kadi e tawtorede ma ndeɗo hirde e min gandinmane kadi ɓiye Mouhamed nana Côte d'Ivoire mi anda tan no mbami heɓirde mo sannomi andi no omona Abidjan beele aɗa wawa yordemo kontama mi ƴeewa no mbawmi heɓirdemo so tawi mi heeɓimo mi rokkuma numéro makko haade makko iwtu toon beele aɗa yiiyamo so Allah jaaɓi inchallah taala a jarama no fewi no wiɗe aɗa wawi hebde numéro am dokkamo beele ƴa beele ɓe jokkude so Allah jaaɓi inchallah eyi moƴƴi bisimillah inchallah taala a jarama joni docteur Ahmad Bamou Libi annene bisimillah koye fulɓe Burkina o jeeya bisimilla ma ceerno Amadou Ba micro ma ceerno Yaya mi salminima mi salmini hettiyankoɓe radio ɓe foof maɓɓe no micro no udditi ceerno Yaya sinaɗa nana kam emin nanma min uddigata micro emin nanma seydi Ba bisimilla emin nana docteur Ahmad Ba min nanma ceerno Yaya mi salminima mi salmini hettiyankoɓe radio ɓe foof no bandien o wi in no bandi en ƴaɓiɗo to no o haalire ni o gasni konngo goen haatande Allah min kay ko mbiyamta Allah walluɗanniyangeji foof yeccori to famille muɗum humtana ɗum haajum ta yeggita ɗum ko yaltini ɗum gande mumgol ko ɗon mbiyammi ceerno Yaya ko ongol ɗo foti ko ma a jarama ɗum noon docteur Ahmad Ba yo Allah jaaba ko duwiɗa ɗon ko huno ko malako ɗum noon bandiraɓe tedduɓe sehilaɓe goto ma foof ndeysan addi hen yiyande mum addi hen kadi famamuya mum eyyi koni nde woni mi yarata ɗum waɗi haade am uddude ɗo en miya somi miccimo leydam ɓernam taƴa ƴiiƴam lalla e reedam tonam joor guitonam juppa gonɗam tonam joor mi warña guitonam juppa gonɗam mi yiile hami ɗesa yande mi fawa juuɗam e hooram mi wona e woytaade e joomam ya Allah fuutam yirlaaɓe hebbiyaaɓe ngenaar damga e tooram boosa laaw loore ɓunndu ferlo e dimatam leɗɗe joori ciili ɓolli kori maaji ɓeeɓi calli ngala ndiyam jawdi jiibi nayi beyi pucci ndasa mberla e bowalam tugaji galleji mooƴi ɓolɗi wuram dingiri amen jeewi natti nande dippe e leeli jam jam nange ɓallimo leydi ha ɓeeɓi beeli ndiyam fuutam dakmunoɗo softino kalumbam mo dakmittako sowona Allah rokki ɗum yiddam waɗanimi hande e ladde sowona alay sagam ittanimi fuuta sowona donkalam moƴƴinta fuuta ko toɓoye ilam demal jeeri lulogol waalo e rolere palam gila ɗum natti ceermi e neɗɗagalam gontumi hutorde añɓe ceermi e ndimagam gila bakkitimi jalal jambale jindagalam keyɗumi tenkumi kolmi mbasmi neɗɗagalam najmi kami keddimi kom beelɗo bewotono gogajam Allah ya Allah ya yurmo leppina leydam toɓo heewa wilta leɗɗe tuɗo ɓere beeli e callam liɗɗi piina andode e ceeɗi keeɓa e maajam dimbeji cafceeli daneji mbarude ha kam joomam ya ruttu yurmede momta gondi guitam biltina e ɓerɗamen piptiɗe gurdam Allah ya Allah ya jeeɗo kamme e gurdam an jogiiɗo voilà koni koye jimol ngol jibnomi koye bandiraɓe ɗum noon kedi musidɗo men ceerno Cheikh Athie bisimilla ma mbiɗa wonko jiɗɗa werlade hen ceerno Yaya asalminama bandiraɓe diɓɓe fo calminama a waɗi tan gooɗa waɗde nde ɗo yewtere ene weli ene yurmini gurnoɗo e gurdam meɗen hanke foof en andi ko kalɗa ko ko cimtol ngo bangol fayida ngam wonde nden fasiragal ene wonno goto fof ene fasni goɗɗo on ete goto fof ene andi hoore muɗum ne andi fasiragal gongal ko ɗum ɗo wonno fuuta men hanke an kam a awri hanke a awri hande eyyi hande noon malheureusement jurumala gilli ngala jaaɗigal wodani donc ko ɗum ɗon tan wonno ko jinnomi ɓeydi tan seeɗa
ko cimtol belgol.